Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juura berta juude ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna foof ha oɗo boros wawa holluden caggal no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma bari mba debbo pullo debbo mo dara halayɓe a salminama no fewi kadi a ñaganama Allah moƴƴere sikkala ko salmitade mo no fewi kono kadi salminde yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder Sénégal ha e caggal leydi kala ha tengteɓe ganduɗa ɓe ina jogui coftal e kala subaka huccidde meɗen e Ayaw Pindi TV kono kadi tawi ɓe cuuɓi ko humpitade e ko yowiti e revue des titres ɗum noon hono kewɗen wiide kala subaka tan salminago julɗo faade e julɗe bandum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande ndeysata ene jeeya ko ɓuuri tengtude koko yowiti alhaali hono ñawore leydi men Sénégal Guédé Souleymane Teiko gardiɗo hono UMS woni Union des magistrats du Sénégal ne wayno de ko faranno ko yani hanki ko wona ɗum ko ne tawe hen toɓɓe certude eko yowiti e actualité woni kabaruji ɓurɗi jojjude e nder leydi men Sénégal. Jayde quotidien udditadama ndewi ko ñawore alhaali Souleymane Teiko ina wayno de saami hanki kono tan ndeɓe kolliti wonde ko ñaworde ganduɗa nde ina gasani haysinno tawi wona ko ɗaminano ko woni ko heeɓa hen saabu tan de kanko hoorejo UMS o heeɓi koko yewti ko e blâme manam noon manam wiyede de ko kalɗa ko a fotano ɗum wadde ɗum ɗon noon hande o haysinno tawi ɓe keeɓi ɗum hatta de avocat ji makko kañumen kam kolliti wonde koko bambata on alhaali eko yewti e ñawoje caggal leydi gam neɗɗo muneno ɓe jiiɗa tigui ha joni fawe hay hunde kono ɗum ko noon omo ganduɗa ko ñawowo biteɗo Ousmane Kane ina wayno kañum de o sa hande wultima ko yinno ko e dow muɗum so tawi ko yinnode ha joni e hebde yoga e gueɗe to banggue ñawore leydi men Sénégal e wiide jayde kona ɗum ina tawe hen goɗɗum alhaali ko fati banggue hono momtugol walla mbiyen jafugol ñamale yoga e leyɗele tawi ko ɗe ngala doole no fewi ɓeɓe ganduɗa ko Union européenne holliti wonde de ina keeɓi gam tengtinde on ɗon fannu. jeyde enquête loski nden ne arti e ko yewti e gueɗe ko fate banggue ha joni ñawore hono Souleymane Teiko e yesso ɓe ganduɗa ɓe ko conseil supérieur de la magistrature ɗum ko hanki wonnoɓe kolliti wonde de kanko Souleymane Teiko o heeɓi tande ko blâme ɗum ɗon noon ha joni woni ko yoɗani walla mbiyen woni ko jiiɗa ha joni ɓeɓe ganduɗa koɓe ko darinoɓe ina kujjikinanoma e yesso ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko ñawoɓe ɓe tolni noon e sappo e goho magistrat kono kadi e avocat ji sappo ɓen noon kala noon oɗo saaha kolliti wonde de ina wayno hunde nde yoɗani ɗumen kono kadi ma daro lang gam ha joni mbawa daranade neɗɗo munen o e on tuma noon ɓe kolliti hen goto e ɗin avocat ji holliti wonde de fandare jagorɗo woni jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawɗe ɗe ina wayno ko hoybinde gueɗe hoorejo mabɓe o hono gardiɗo nde fedde witende walla ngu gomu o galle biteɗo Union des magistrats du Sénégal. jayde Vox Populi nden ɗon arti e fannu goɗɗo e oɗo saaha hande eko yowiti alhaali hono losko jopingo ɓe ganduɗa ko centre uji ɗi ganduɗa ɗi jeeyi ɗum ko biteɗo Serigne Modou Kara e on tuma noon ɓe kolliti wonde kanko ni hoore makko holliti wonde yimɓe makko ɓe kala yo deƴƴu oɗo saaha wona haala jojji kala ko yonti ma haale so wiide makko noon ɗum ɗon noon oɗo saaha kanko de o siftini yimɓeɓe wonde omo yinno ni kala e saaha yaade kaso kono tan de ko ceerno makko haɗatamo yoga e gueɗe e kala e saaha nde yoga e gueɗe jopimo ɗum ɗon noon woni ko haali kanko mo ganduɗa ko Serigne Modou Kara jinnoɗo hanki wadde ko yewti ko e conférence de presse gam labbiɗo alhaali kono tan di o hayti e fannu o watta ndi ko wadde audio to banggue WhatsApp fewde ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni almuɓe makko ɓe o eri yo deƴƴu hono kay ha diwa o saaha kala ko yonti ma haale. jayde las ko addi nden ɗon ari koye oɗo ñalawma hande ñalawma teddiniraɗo ko yewti haɓade hono rafi biteɗo sida e nder jokli windere nde kala e kuuɓal e on tuma noon Sénégal ene wayno kañum yilloyi ko toon to Ziguinchor holko saabi noon Ziguinchor ɓe kolliti wonde de ko nokku gonɗo e didol boɗowol ɗo e leydi Sénégal saabu e kala tewde nde ƴettuɗa goho piccal joyyi ɓe ene wayno de ina gondi e on ɗon rafi boros biteɗo sida e on tuma noon ɓe kolliti wonde ko diwan gonɗo e didol boɗowol ɗo e leydi Sénégal kono tan de ɓe garti e darde mantinide waɗade ɗo e leydi men Sénégal tuggude hitaɗo ujunnaje e jeetati woni 2008 nangui 2018 duuɓi sappo ene wayno de ko tolni e capanɗe tati e jeetati piccal jeenayyi eɓen ɓe ganduɗa ɓe ko wondunoɓe e rafi hono sida o ne wayno celli no hannirta ni goɗɗum ɗum noon koɓe garti hen ko ɓen de wonduɓe hen ne wayno ko tanaji musɗi guuri e oɗo saaha wonande ɗumen ene tawe hello jeeɗiɗi e jeetati e nde jayde witende e las quotidien jayde Le Soleil nden ɗon arti e rafiji haysino tawi wona e boros biteɗo sida
teska kono tan de ɓe garti e mboros coronavirus holtan de ko jeeyi sababu oɗo saaha e ɗe balɗe ɗe jawtuɗen ina teska wonde de hono heɓoɓe rafo ina ɗeɓi ƴellitade seeɗa e on tuma noon oɗo biteɗo hono professeur walla mbiyen professeur Oumar Faye tigui mo ganduɗa meɗin ɗo wonde directeur de la santé leydi men Sénégal o holliti wonde de on ɗon sababu jeeyi ɗum tan ina wayno ko tugnade e climat woni tan hono waylo waylo saaha gonaɗo ha tengti ɗo ɓuuɓol ngol fuɗɗi nadde ɗo kono kadi yimɓeɓe puɗɗima accidde on ɗon geste barriére uji ɗum jeeyi sababu noon rafi o ina ɗeɓe ƴellitade no fewi o holliti wonde noon alay saago yimɓeɓe tinno sowona ɗum ko wiyete deuxiéme vague ko ina wawi tigui memde leydi men Sénégal jeyde libération ko dawri nden arti koye fannu goɗɗo e ko yewti trafic international de drogue woni ɓen ɓe ganduɗa ko jotoriɓe hono yeyde ko fate banggue huuɗo ɗaynoko e nder jokliwi nder nde ɓe kolliti wonde ko oɗo suka basnuɓo mo duuɓi sappo e nayyi kañum jagga e fannu o hollitama wonde noon inde makko ko manam inde nde koko sowa kono tan de ko Diallo o yetta hollitama wonde de o yahanno ƴettude ko nuli mo ganduɗa ko ɓattade biteɗo Kayid be Coulibaly mo ganduɗa kam tigui woni mawɗo gunɗon goomu on suka noon fawama junggo ɗin ko guuɗi jokkitiɗe ne tawe e hello joyyi e ndeɗo jayde guddum ko tawete hen ne wayno ko alhaali maître Moussa Diop gonnoɗo gardiɗo ngo oɗo galle biteɗo Dakar Dem Dikka Sénégal yaha garta kanko maître Moussa Diop noon ɓe kolliti wonde de gueɗe makko jurnitama toon to ngal ɗon gollorgal ngal wonno beele kay ƴewde hol tan ko yewti ko e gueɗe hono marché ji woni tan hono golle ɗe o gollortono toon beele ala kay ko suuɗi hen to banggue gueɗe ganduɗe laaɓani e on tuma noon jayde inir ɗum ko ɗum hono représailles manam tan beele wona jobtigu caggal ndew eggi e on ɗon landa APR Alliance pour la République jayde l'observateur nden ari e subaka hande koko yewti e coftal ɓalle eɗen gandi guila heccanki leydi Sénégal ina wondi sunare mawde caggal nde yalti aduna on ɗon mo ganduɗa ko Pape Bouba Diop e on tuma noon ko konguɗi seeɗantagal mantinigal ngal Henri Camara goto ɓe ganduɗa ko ancien international waɗi e Pape Bouba Diop so wiide wonde de e Limbiya koɓe funeɓe ɓe gonno sababune mabɓe nanodirde no hannirta ni ko hanki noon kanko Henri Camara ne wayno o sutɗin konguɗi to galle ɓesgu oɗon Pape Bouba Diop o hollitino wonde ni o yiɗano haalde kono de ko sababune mawni ko saabi omo haala ɗum ɓe holliti wonde noon ko konguɗi mantiniɗi kay kono kadi ko fayidagal mawgal o andi omo ganduɗa ko biteɗo Pape Bouba Diop jende stade coftal ɓalli uddetodama nden ne ari e Pape Bouba Diop e natal muɗum ɗo lesɗo e ndeɗo jayde stade so wiide wonde ɗi konguɗi ɗi ganduɗa ɗi kay ɗiɓi cuuti fewde makko ne wayno ko gorko timmuɗo kono kadi deƴƴo mo ala haala hono ko kalɗen hanki kono kadi ko gorko moƴƴo no fewi ɗum ɗo noon ko seeɗantagal ngal ganduɗa yogo yimɓe cuuti e makko kanko mo ganduɗa o ko ɓiɗɗo Sénégal najo o saaha noon ne wayno hono mo woni ko suuti hen konguɗi holliti wonde guila décembre 2016 ne wayno ko nden de o wayri feeñji public woni to banggue télévision kono de rafi o fuɗɗi ko e lewru septembre 2017 kono ɗum ɓe garti ha joni ko yewti ko e gartirgol hono goski makko o holliti wonde kanko mawniɗa ɗo ne wayno foof de yowiti ko e laamu leydi men Sénégal ne wayno noon joom suudu makko e sukaɓe makko hollitama wonde ne paada ɗo e Dakar e aljuma paaɗo ko wona ɗum ko noon ɓe garti jayde stade arti e choc to banggue Ligue des champions e oɗo ñalawma hande Atlético e Bayern Munich Blackbatch kam e Inter de Milan Liverpool e Real Madrid so tawi pooli ene mbawi yewte dawal bitegal 8e de finale ɗum woni ko jayde arti kono kadi ɓe garti e ko ganduɗa woni to banggue roi de clean sheet woni omo ganduɗa ko biteɗo Edouard Mendy ɓe kolliti wonde de o saaha kanko ɓuuri forde omo ganduɗa ko Alisson Becker kam e Hugo Lloris wondude e David De Gea kam e Ederson toon to Manchester City no wayno Aissata ko ɗi konguɗi guddirɗen robini men jayde ƴeewo subaka noon tigui Amadou Moussa udditen banggal gongal ɗum noon hande en garatane sunnare ganduɗa Amadou yani dow amen yani kadi e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni horkore ƴerenaɓe kono kadi yani e honorable député Daoud Moussa Dia tawde ko mo ganduɗa yete ko ne wawi wiyede ko sehil makko wonno ne wawi wiyede ko junggo makko ñaamo wonno ganduɗa yete ummima ɗo ene notoroy inde Mbaye Mbengue kanko Mbaye Mbengue noon Amadou Moussa mataw tan o sellano artirama ɗo Allah waɗi ko ɓuure makko o ruttima e joom makko koye ɗum noon min mbatta tan profite o e duwanade honorable député Daouda Moussa Dia kono kadi duwanade horko ƴerenaɓe foof e hollideɓe kadi ɗeɗo mette Amadou ko enen ndendi ɗum ko neɗɗo mo ganduɗa ko mo Daouda Dia hoolino saboyete darde makko o darotono toon to ganduɗa kañum woni mairie to so tawi oɗo mo ganduɗa kañum woni gardiɗo mairie o ala toon no woodi Aissata no mbiɗani ko noon déjà waɗi qualifié sehilagal makko pamodiral makko e omo ganduɗa ko monsieur le maire Daouda Moussa Dia
Dia kanko hono adjoint au maire hono Mbaye Mbeng mo ganduɗa rutime joomum hanki ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon kanko noon ko ɓiɗɗo ƴellanajo Mbaye Mbeng kadi ko neɗɗo dariɗo ko adi ni omo wona hono tergal e mairie ndi Horkoƴere ɗum ɗon yimɓe fof ni gandimo to banggue développement woni ɓamtare daranade ɓamtare Dande Maayo wuuro makko ƴella ha tengte commune makko mbo Horkoƴere ɗum ɗon noon jeeyi sababu haw Daouda Moussa Dia ne wayno foɗima haaɓe takkodiri to banggue golle ɗum ɗon noon ene yonot déjà hono seedantagal hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo saabu suɓade neɗɗo o wona adjoint au maire muɗum ko alay saago gona ayi neɗɗo pamodirɗo neɗɗo kono kadi famde golle muɗum e darde muɗum donc ko downade guila ƴella galle makko e ɓesgu makko kono kadi e Horkoƴere commune o foof e kuuɓal downade aussi monsieur l'honorable woni monsieur Daouda Moussa Dia e ko yewti ndeɗo sankare mawde o saaha mo kalten kam fof aɓeɗe toon guila hanki ɓe gummiɗo caggal levée des corps mbaɗaɗo ɗo hen hôpital mo Grand Yoff eɓe e lawol ene gassa eɓe jettima ɗum ɗon noon ko downade dendagal ƴella ɓesgu makko kono kadi e sehilaɓe makko yaadi makko hanki goram en keeɓi hen hono heɗade yimɓe hewɓe ganduɗa ina dutto teddugal omo ganduɗa ko Mbaye Mbeng ɓe goldanno ɓe fotanno e foof ɗum ɗon noon ene hollir tan wonde darde makko mantini kono kadi nden darde Aissata ene wayno hay ɗo e Pindi TV darde makko ne mantini sa yi so peeɗi ummima ɗo hen saji yeehi Fouta tawɓe jarani e journaliste ene wayno foof ko kanko nani tan Samba Diop ne haal ɗum déjà foof ko kanko déjà daroto ndewen ɗo mbaɗen ni mi wallon ɗum ɗo ha cikkama taw wutti makko mo ɓorni to banggue adjoint maire o ɓortat ɗum gam takkade Pindi pour wallude ɗum donc ko ɗum foof noon ko yidde hollirde darde makko kono kadi e jokkodiral makko mo ganduɗa ko monsieur honorable hono Daouda Moussa Dia ko noon tigi Amadou Moussa e ɗiɗon konnguɗi ganduɗa ko konnguɗi mantiniɗi faade omo ganduɗa kanko woni Mbaye Mbeng ne woni premier adjoint dewɗo e honorable député maire mo Horkoƴere ɗum ɗon noon caggal ɗum Amadou gareten tan koye ko ganduɗa guila hanke ha joni nani haale walla mbiyen guila weekend o nana haale faade tan e ko fayi ko ganduɗa yete yitama faade almuɓe walla mbiyen galleji ganduɗa ko galleji biyeteɗi ko nehoji sukaɓe ɗo e nder leydi meɗen walla mbiyen e wuuro lamorgo Dakar ɗum ɗon noon arditi ɗum ko Serigne Modou Kara Mbacké ɗum noon wonko ganduɗa yitama toon Amadou saabu yete sandarmaɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe gummino gam yiiloyade ko wayno motoji walla motoji gujjaɗi nde ɓe ndewi noon haaɓe naati ɗo ganduɗa ko wiyete ko centre de redressement way kono kani ko sukaɓe mbiyetene he toon walla ko way noon ko dendagal dal ngal ganduɗa ina hawni seeɗa ha ɗum saabi nde ɓe naati toon noon wonkoɓe jiiti toon ko ganduɗa yete sikkano kani nani toon walla ina woodi saabu ko torture woni fawde yimɓe baɗe ganduɗa wona baɗe moƴƴe kono kadi wadde ko wayno drogue e ko way noon ɓe wiide mabɓe yitama nder toon Amadou Moussa kono noon Serigne Modou Kara hanki wino ma wat conférence de presse kono ɗum ɗon laataki kono noon o wi ko ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni almuɓe makko e kala mbiɗo ne suuta hen konnguɗi yoɓe deƴƴu hen taw oɗo saaha kono noon tigui Aissata aɗa andi leydi men Sénégal presque eɗen jaaride seeɗa seeɗa e yaade to ganduɗa en ganduɗa to paaɗen holko saabi mbimi noon soɗen ciftoro en 2012 hitan ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ko wayni ɗiɓi yiyeede leydi ndi toon to Madinatul Salam yimɓe ganduɗa ɓe ko wondunoɓe walla yimɓe ganduɗa ɓe ko jeeyaɓe e goomu wiyetengo Thiantokoune mo ganduɗa ardi ɗum ko yarah mum Cheikh Béthio Thioune mo jaltuɗo aduna ko ɓooyani ko donc gam wadde gueɗe kantoyɗe e ɓen ɗon almuɓe ɗum ɗonne kadi eɗen gandu ɓenno ha ñaworde yani hande o kadi so ɗum ɗo feeñi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar te wona leegal gotal ko leeɗe kewɗe caggal so en keeɗima konnguɗi ɓe ganduɗa kono kamɓe dadiɓeɓe wadde firti ko wonto leydi ndi tolni hande o ha mbiya en natti wodde ko wiyete état de droit te leydi ndi ko leydi état de droit fawi koye dow laabi e ñawoje donc ala ɗo foof ɗo winda e charɗiyeji leydi ndi wonde caggal hono duɗal qurana caggal école ene jogui centre uji goɗɗi ganduɗa ɗi ko centre uji nehoji yimɓe mbi sikki duɗal qurana so tawi nehani hono ko wiyete école nehani galleji nehani centre goɗɗo wawa ƴettude neɗɗo neha ɗum ɗum noon so tawi woodi wonata koye banggue hono ko lawɗina ko wiyete clandestin woni hono ni ko centre uji cuuɗiɗi ɗi ganduɗa yimɓe en toon nawe te wona hay sukaɓe sa daari vidéo ji jahoɗi ɗi ko mawɓe ganduɗa ɓe ene piya ha kecceji boni juuɗe ene kaɓɓa ene jomumen ne coha ha juuɗe boni donc il faut laamu ngu daro no mbinomi ni e plateau goɗɗo
il faut laamu ngu daro pourquoi ko wiyete tolérance ko wasa wonde wiide wonde Aissata Ndiaye hannde ko joom almuɓe ko joom électorat ko joom manam wayni ko galle kaari mi wawa loskude mi wawa rewde makko bin namdomo yogo e gueɗe walla lawol wawa faade dow makko ala neɗɗo foof hannde gonɗo e leydi ndi ina jogui droit so tawi wonko laaɓani e gueɗe muɗum losko mawgo waɗi e muɗum loske saabu ɗeɗo lebte hannde vraiment fawɗo ɗum e dow fodde temet tato e capanɗe joyi tato innama ade ɗum ɗon wona lawol alay saago laamu ngu ummo hen daro hen so ɗi noon jomum wona ko wawi wonde foof wawa ummade e galleji foof so tawi woodi ko waɗi ko fewani il faut laamu ngu ummo hen saabu no mbimi ni leydi ndi konde leydi état de droit payɗen koye dow lawol noon tigui Amadou aɗa andi so yeehi ko wayni ha hande mayɓe kalama hen ina wiye wattidiɓe mayɓe ɓe hande timmani balɗe 5 koko ganduɗa hande hulɓinima no foti mayɓe cuuɗa toon holko suuɗi toon réellement ko woni toon ko holɗum hande so ɗum ɗon andama holɗo yimɓe payi ko mbiɗa joni ko aɗa andi wonko ganduɗa Amadou ko laamu jeeyi ɗum wonko ganduɗa kadi so neɗɗo wi ina naata hen walla ina uddita ɗum laamu foti ko darade kañum ha para anda condition ji gonɗi toon ndi e yimɓeɓe holtoɓe pawete e holnoɓe jogori jooɗorade toon kono wona ko ganduɗa yiyete neɗɗo weele tan uddita galle mum wiye komi nehowo sukaɓe walla komi ɓaɗowo ni walla komi ɓaɗowo yimɓe nangue elle maccuɓe ɓene kaɓɓe ɓene piyeto ha wooda ɓe ganduɗa mbasi hen pittali mumen ɗum ɗon hande koko foti ƴewtede saabu koye état de droit gonɗen koye leydi ganduɗa ko leydi lawol kala ko watte won noon ko ganduɗa yiyete ko démission état o ko hen jeeya saabu ɓe potani yebde wone gueɗe walla wadde masla ha yetto hande Amadou ɗo ganduɗa yettima ɗon surtout Aissata déjà wadde résumé par ce que Aissata andi leydi ndi ala fof ɗo jiiɗa leydi ndi ganduɗa ndi en gonani e guerre en gonani hay hunde wiye neɗɗo goto ne jogui ko wiyete ko milice woni pelle tokos ɗe ganduɗa walla pelle mawɗe ɗe ganduɗa ɗi ene mbambi caggal neɗɗo goto fedde nde ganduɗa kañumne no leydi ndi yarata ni no goɗɗum no galleji laamu jarata ni ko wayno état major walla ko nandi hen ko noon kañumen ne jarata en jogui no ɗowrata to banggue laamuji mumen ɗum ɗon wona hunde nde ganduɗa nde ko waɗɗinde saabu hande o hay goto anda ko mofteɗi noon centre uji ne wawi wonde taw kaɓirɗe nan toon no yiira toon drogue no yiira toon eko way noon gueɗe limta to banggue bonande goɗɗum aussi ne wawi suuɗade toon donc alay saago laamu ngu umma hen ko ɓuuri yawde tene kadi ko wayni fuuse sare sake beele hono muɗum wasa wattude Aissata noon tigui ko ɗo kadneten roɓindu jayndeli moɗon ko tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi e ruttade tan kadi e dande galle oɗo mo ganduɗa kañum woni Pindi TV duwanade horko ƴere ñannaɓe foof e sankare walla mbiyen duttugol e jomum mbaygue ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno e banum gorko Amadou Moussa heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiaté wondude Amadou Touré